ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tonnima kundela rewo kundela worgo alana cofola anda ko on waktu yoni ha to tiggere yene tiggere sire kame tohomaji ha ferma to siwi kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ko lana yuwi ton to anda ɓe non pano koto pale ko lana maɓe yuwi rewɓe ɗiɗo e cukalel gotel guel lebbi jeetati kañumen jooli hen ɓalli maɓe jiitama mbira hanki o ton to tiggere sire to leydi Mauritanie laamu leydi ƴetti pellital hakkude Nouadhibou Nouakchott fandare ko waddiɗo no autoroute gam newnude yagara kono kadi moƴƴinde lawol sum fadde boule noir e ƴellidde faggudu wuuro faggudu ngo Nouadhibou to leydi Mali Bandiagara ha hande ko fayre mawde woni toon ɗum ko caggal nde bisuji tati jilta taw yilti ɗumen ko worɓe joguitiɓe armeji temedere sappo kay yimɓe yanoɓe rewɓe sukaɓe dañi ɗaccitede kono hande kay woni heddiɓe juuɗe ɓen nawɓeɓe ɓe ko fate ka militaire mo paaru holliti oɗo sahani heeɓi gam fabade ɓen ha mbawa artude e juuɗe koreji mumen to leydi Guinée pelɓodiral musgal balɗiɗi to leero kene tolno yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali men hanki taw ko kuure ɗum ko militaire goto kene wonde civil goto ganda yimɓe hewɓe dogui naati ala ɗum ko caggal nde usine goto sompa toon ko alda e belema pittali jewmi men kabruji men maren ha to Niger Côte d'Ivoire Rwanda Djibouti ma en jaaha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yogay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala.
ceerno ahmad tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmad tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo mel gawuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko mel gawuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase nayi seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehile mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba kumpital mene ɗemgal pular jeheten ko ton to région de matam anda tawete koye commune mona baji siwola waɗɗani cofola waɗɗani kadi tiggere yene ni tiggere sire waɗɗani alana ɓen finoɓe to anda taw kadi ko dawannoɓe o to banggue maayo ne paye to paale gam yurnitoyade paale mumena kan lana tokoso kaɓe jolno koye kan lana noon woni juuka kan yuwi noon ko hanke o walla mbiyen hecciyanke o rewɓe ɗiɗo noon hen goto wiyetenno ko yumma ali sy mo duuɓi nogas e joyya ene wonde maymouna an mo duuɓi capantati ɓen ɗiɗo mbasen pittal men ne wonde ɓinguela on mbiyetenoɗo yumma on mbiyetenoɗo maymouna an on eɗen joguiɗo ɓinguel guel lebbi jeetati guel ɓinguel noon won mafino ɗum koye junggo caggal nde o lumbi ha wawi yaltude caggal o yi ko ɓinguel ngel ne humba o rutti gam faaboyade nguela ko ɗon noon kanko rutte joomi ko kanko yumma ali sy o noon o wona bawɗo ndiyam o noon ko ɗon e ɗon wasi hen fitta ɗum cukalel ngel noon ko hanki yiita kamɓe kala ɓe mbira ko toon to tiggere siré taw kadi awiɓe ko sapeur pompier mo mattama jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal andanaɓe kala nelde duwaw dendagal koreji mabɓe kalde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓel janna kamɓe e dendagala mayɓe julɓe kala to galle lamorgo to dakar wonande basir diomaya fayi horejo leydi hanki joɗodima toon wonande kay e tambiɓe ko fati banggue syndicat secteur privé to banggue yogay golle gorko mo duuɓi 54 on woni horejo leydi ndi sénégal hoore jago leydi sénégal mo duuɓi 50 syndicat ji ɓe duuɓi 50 ko ɓeɗo hen dañi joɗodade gam yewtidde kene ɓamta guendi leydi ndi kene usta coggoji prix ha yimɓe kay mbawa tigui famde koye men kono kadi beele ɓen sukaɓe mbawa kadi wallede no gollori ko fate banggue emploi ɓe mbawi yewtidde hen toɓɓe jaƴƴe no fewi ma Demba Seka holliti fandare mabɓe kay ko weltade e weltanade nguɗo hen laamu kono ɓe kolliti laamu ngu ko ɗaɓɓi ko kamɓene maɓe dusodire laamu ngu ha sénégal wawa tigui yitade hen hoore muɗɗuma délégation FMI woni fonds monétaire international ma waɗ jillu muɗum aljuma paɗɗo hen o woni aljuma
ɓawo janngo maɓe jilla e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal ngam joɗodade e gouvernement keso woni gouvernement Bassirou Diomaye Faye ma mbaw yewtidde ko faade banggue kuccam golle oɗo hen gouvernement ɗon ɗo ɓe ɗaɓɓi ngolu tonto FMI fedde ngo tonto FMI woni Fonds monétaire international ɗon ɗo jagorɗiɗi leydi ndi Sénégal tawiti toon Cheikh Diba ene wonde Abdourahmani Sarr jagorɗo wonande économie kame finance ɓen ɗiɗo kala tawino ɗon kono waɗi gunjillu ma laato ñalawma ɓaawo janngo so haaji jomiraɗo mambo walla mbiyen tan Mambouba Diagna ko jagorɗo leydi Sénégal to banggue ndema o holliti maw uddu demal addoyde ko fade banggue fruiji caggal leydi ndi Sénégal kono kadi maw uddi demal ndema fruiji e légumaji nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon zone ñayi toon to Dias e nokkuji ɗi kala gam teskede Sénégal ene addoya kene tolno 66 milliards koppareji franc CFA taw kadi ko hakkude fruit tan kamene wonde légume taw gandama wonoy 34 ujunere e ko fawi taw ko tona ɗum noon e kala saa ene yetto leydi ndi Sénégal fandare nde noon ko yidde wallude ɗen gueɗe kay beele mbawa remede leydi ndi Sénégal ko yaltanno ko wa heddade leydi Sénégal natta addoyde caggal leydi muɗuma département mo Mbacké état civil taw ko fewnoɓe kayit jibinande ballodiral tribunal mo Mbacké oɗo saabi kolliti gam haɓade fewnude kayitaji jibinande taw fewna ɗum ko hoɓɓe ɓe jeeya kay leydi ndi Sénégal kala kay agent nangiraɗo oɗon fannu ko duuɓi 5 tenggude ngu e kaso wona jurmeteɗo hay seeɗa hanke o sarɗiyankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar hanke o lulima lulde mabɓe adide ɗum ko gila tan nogas e nayya lewru mayno ndu caggal kay nde mbiri mabɓe Amadou Ba woni foolaji ɗiɗo hen sumgoji ko wona ɗum ko noon ɓe jetti ɓe jaari ɓesguji Sénégal naɓe darde mumen fayidinde hani waɗi lewru ko Sénégal yano sumgoji ha suuɓi hoorejo leydi mum kono kadi ɓe jetti ɓe jaari ɗin sumgoji no mbayi rewde lawol kono kadi ɓe kolliti ha hande de kamɓene ɓe cofti teni kadi ɓe keddi ha hande hoorejo leydi Sénégal jaltuɗo hono président Macky Sall kono kadi maɓe jokku wadde défendre leydi ndi Sénégal ha gueɗe mum kala ɓuuri yaɓɓude ɓuura yuɓɓude no fewi wi Abdoul Mbow mo ganduɗa kam ardi gomo parlementaire mo Benno Bokk Yakar jertingol ɗum ko ɓesguji Sénégal naɓe ko fate Nestlé so wiyama Nestlé noon ko nido ko sam wiyete noon Nestlé ko kosomeje céréal Cerelac ɗeɗo gueɗe kala hande o teskede wonande céréal ha tenti noon Nestlé wonande kay produit moɓe neldata Afrique o koko ɓeyda sukara ha heewi pour fade sukaɓe ɗum noon wona hunde moƴƴude no fewi jeeyi sababu noon hewɓe hettuɓe on fannu ɓe jertini ha tenti OMS tambiɓe celal ɓalli windere nde ko wa ɗum ko noon hettuɓe fannu Nestlé jeddi ɗum ha mewi leydi kono kadi hewɓe kolliti hen dalil mawɗo no fewi ene gatata rentade ɓuuri sirde to Dagana kene tolno e guure jeeɗiɗi oɗo saa goni koye caɗele mawɗe no fewi ngala ndiyam toon to diwan Mbana ɓe kolliti noon ndiyam ala tinɗo kala ko bidonŋaji e sartaji bamɗi gam ɗaɓɓoyde ndiyam Papa Bolo Diop holliti aɓe jogui satto mo Cayga on satto mo 6 métre towendi kono haydara o nafataɓe ɗon haydara ten ndiyam iwata faade Dakar koto maayo go guire kono kadi hande o kamɓe ɓe goni koye caɗele musɗe no fewi accident musɗo baɗɗo toon to diwal Kolda ɗum noon ko camion goto natodiri e moto tono ko mbiyata julung kono ɗum noon ko gorko goto sanga 21 heures wasi hen fittandu muɗum ɓandu makko noon nawa koto hôpital mo Kolda ne tawe to morgue beele o heeɓa safare makko Djibril Aguili Silla ko ɓiɗɗo guinenajo activiste mo ganduɗa gonnoɗo e juuɗe tribunal Sénégal hanki noon gasi ha laaɓi o faama amende omo yoɓa ujunnaji 10 mbuɗu taw koye koppereji franc CFA kono ɗo saaha woni koye juuɗe dik ɗum ko caggal nde Peul international leydi makko ɗaɓɓirino kay yo laamu leydi Sénégal artirmo toon e juuɗe police mo leydi Guinée kanko noon o tumira ko blogueur kaalo ko wela activiste kono kadi tumira ko ñingdemo e haaldemo gueɗe penale faade laamu leydi jooɗingu toon to leydi Guinée kanko no wonati leydi Sénégal guila 9 février 2021 hol titre monatri Sénégal o hollitani so wona ardemo waddemo asile politique refusé politique kono kadi on saaha
ala kala ko gasi en oɗo saalane gasa o nawte e kala sifa bawɗo wonde kola ɗum konon darniɓe pelle windere Amnesty International Aliou Tine en kala kolliti oɗo saaha jonnani haydara so tawi kaya o woodi nawtede to Kafrine ko tana musɗo waɗi to wuro wiyetengo Gulum Kum tawete koye commune mo Buulela to non ko suka gorko kam yoɓi fittandu bamum o fi bamako ko ungale hoore o non ko ɗon ɗon wasi fittanmo kanko suka o ɗon teskama e wuuro ngo gila ndungu o wayri wuuro ngo koye ɗeɗo balɗe o arti toon andaka noon holko rendinimo kanko e bammakko kono bawiraɗo kam ronda nawa to hôpital morgue mo Kafrine loskoji ne jokke oɗon fanno so en keɓoyi ko jeeyi sababu o lappi bammakko ungale hoore ma en gartoy hena ɗo hen paɗena ko toon to wuro teddungo woni Madina Gounass ne heeɓo ko fati e banggue Daka mo Madina Gounass yonti ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru wonata kirndol ngola ceerno noon hewno wadde toon jillu muɗum e kala hitande ko adi Daka no jooɗo hikka noon wo lomtini ko ceerno Siraji Anne ko on dañi yilloyade toon to Daka o yuɓɓinte toon gam ƴewde golle ɗe e gueɗe ɗe kala e ballal musidɗo men Amadou Samba Lo. Alhamdulillahi rabbil alamina sababu koyɗe ɗe kam ko arde tan ƴewtade Daka o jantodirde e julɓe ɓe arde ƴewde ko golle ɗe jarata e kebugal ngal ɗo yarete ko ɗum tan woni sababu koyɗe ɗe on saaha naggasa kam ceerno nde dañi fo wowno arde ko adi Daka o arde yiide golle ɗe kono nde noon sa tawde kono faaɗi wona nokku fof wawi yilodede waɗi hande kam mbimi yomi daw mi ara ga tan mi yiya nokkuji ɗi fof ɗum saaha tawa kadi ko min mbawi jangtanade mo hen fof min jangtanomo alhamdulillahi rabbil alamin kono noon yettere Allah no fewi golle ɗe kam na jaaha no fewi alhamdulillahi rabbil alamin kadi no sa naati e Daka he tan a weltoto andat kam hankkadi yimɓeɓe fof hankkadi natani Daka o natani kebbugal Daka o ɗum noon koko yettirte Allah no fewi alhamdulillah kebbugal ngal no rewi lawol no moƴƴi kadi no kala hen hitande ɗo wonano rawane ɗo so arama tawama wonko ɓeydi hen ɗum ne kadi ko yettere Allah no julɗo kam serata e ɓeydade serata kadi e ɓeyditorade waɗi kam no yiira kebbugal ngal ko yettere Allah no fewi ñaague Allah tan yo Allah newnu fof ha fof timmira kadi no yiɗirani alhamdulillahi rabbil alamin ha ko mawɗum golle ɗe kebbungal ngal ko hen wona nde wonno noon waɗi rawde tan lewru korka ndu wona yimɓe fof mbawi gollude e nder mayru sa yiɗiral ngal ina waɗi batte seeɗa to banggue wasde ko ɗum tan woni sababu o kono kam alhamdulillahi rabbil alamin najjortaɗo ha ñande kirlol mataw kam fof hawridi inchallahu taala e rango ngo kam ko e rango ngo erotoɗen enen fof dendagal neɗɗo gonɗo ɗo e nder Madina e rango ngo ko e rango ngo ceerno heewi e erade en go tan ñande fof heblade to ɓerɗe men heblade to haqqillaji men heblade to terɗe men jaɓɓade hoɓɓe ɓe e jaɓɓade moƴƴere Allah nde Allah addata ɗo nde wonno ɗum ɗo ko teddungal ngal Allah teddiniri aduna o fof ko teddungal ngal Allah teddiniri aduna o kala wonno koye ballal musidɗo men ceerno Amadou Samba Lo taw kadi alano ko ceerno Siraji Anne jilloyiɗo toon to Daka toon gam yurnitade golle ɗe lomta toon ceerno Ahmadou Tijane ceerno Alhaji Ahmadou Tijane Ba to Madina Gounass siftinde mon ngol kirndola jogol latade ko nogas e jeeɗiɗi ne gasa ɗo e janggo musidɗo men Amadou Samba Lo ma artu hen gam laɓɓinande en ha ɓuura labde Daka mo Madina Gounass Daka battaw capante jeetati e tati ɓiwol lawol édition jooɗima jonde mum taw kadi tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacilgolam woni Jean Baptistine nden jonde noon ko yurnitade peeje ɗe noon ko ndiyam timmuɗam capantati camion citerne jogori kay yettade ɗon ko wona ɗum koye nden kay kisal ha Daka o ɓuura wawde hewde lawola ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder genidi leydi Sénégal paaɗena ko toon to leydi Gambine heɓano wonande kay jaɓɓade cetal o seyi ko cetal diine walla mbiyen ko cetal islamique leyɗele dentuɗe diine dentuɗe taw kadi koye ngal cetal o seyi eɗen gandi leydi Gambie jogori jaɓɓade nden jonde fayidinde waɗata ko ñande nayyi o saaha noon beele Gambine jogui otilaji yahat tan wawde jaɓɓade hoɓɓe muɗum ma artan hen musidɗo men a koddanene Abou Bami salminima.
Waaleykum salam wa rahmatullah. Allah jarama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV kabaru hande e nder leydi meɗen te Gambi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow yeddi ha laaɓi ɓen wiyoɓe leydi men Gambi parani gam jaɓɓade oɗo OIC summit ene wayno tan nde o wi leydi men Gambi pari oɗo waktu e sengo kala ko miijiɗa to banggue laabi banggue diƴƴe banggue kuɓɓam banggue ndenka e kisal e nder leydi ndi fop o wi tan nde fodde ujunnaje nayo ɓe ganduɗa tan ko renoɓe kisal e ndenka e leydi ndi ma care e nder leydi ndi no fotiri o wi sa ƴeewi leyɗele takkiɗen ɗe ko wayno Maroc Sénégal ɓeɗo fof ma ballu en e banggue kadi ndenka e kisal leydi ndi no hannirta ni hennete ene soynaɗo ñande 4 lewru mendu paɗen ndu fodde ujunnaje 10 neɗɗo ɓe ganduɗa ene jogude arde ɗo e leydi men Gambi ene tawe hen hooreɓe leydi ene wonde kadi ko diplomate en gueɗel gotel o wi ko hitande ujunnaje 219 fonno wadde ɗo e nder leydi men Gambi de dirtinanawa toon to Makkatal Mukarram ene wanno oɗo waktu no leydi men Gambi to banggue hôtelaji banggue laabi ɗe ganduɗa pewnama fodde duuɓi 25 ɗin bolide bonata o wi tan ko gueɗel gotel tan musimi hen oɗo hôtel biteɗo Radisson Blu mo ganduɗa ene fonno parde parani ɗum ɗo noon won ko ngakkini ɗum kono de hatta hôtelaji gonɗi ɗo e nder leydi ndi ma waw tan jaɓɓade fodde ujunnaje 10 neɗɗo walla ko ɓuuri ɗum ɗo e nder leydi ndi o haali tigui rigui no hannirta ni to banggue nden kay kisal o wi ɓoyata leydi men Gambi ma yiye nden kay kisal ngal meeɗaka yiyede fodde tan ujunnaje 4 taw ko koniyanke ha e banggue renoɓe leydi ndi fof ma care e nder Boli e Serekunda e Banjul e nder leydi ndi fof eko taari ɗum taw noon ko leydi men Maroc e Sénégal kadi ma waw wallitade ɓe kanko no hoorejo leydi ndi o noddi leydi ndi pop nde wata wonde caggal makko walla mo jaɓɓade ɓeɗo hoɓɓe nde tawno ma naw inde leydi meɗen ente Gambia to woɗɗi kadi ma leydi men Gambi waw ndardede kadi yitere moƴƴere nde kodde nen Abouba jokkodiranno e weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV taw ko ɗo e Serekunda koɗo nen Abouba to Serekunda golle ma jooɗi peewi ngal ɗo henno jaɓɓugal jogorgal laatade o seeyi ngal cetal payidingal jogorgal jooɗade ɗon ɗo Banjula to leydi Gambi ñande 4 lewru fandu so jomiraɗo haaji ɗum uddi kumpital men to leydi Gambi paaɗen koto leydi Mauritanie météo mo leydi Mauritanie holliti ustugol nguleki Nokson Nouadhibou kono ɓeydugol nguleki nder leydi ndi 45 degré 40 ha 45 degré ton tol Ayouna ha fayma toon to Bassigno kono kadi Tintan kono kadi Guidy Maka sehil baɓi ɗi gueɗe kala kiifa keedani hen caggal no feewi gam teskede oɗo saaha mo jiiɗa kala ne ɓirta warñede yara ndiyam tan ne simto anda ko dow woni ni ko lessa kono kadi Biram Da Abeydi Sarɗi yanke hanki yillima yogay Boli Noksoɗa gam hollirde alarba hande o ene gasama o holliri yimɓeɓe wonande candidature makko ko fati e banggue wonande sungoji tijjaɗi ɗo e lewru jeeguɓiru e nder ndeɗo henna hittande gartaten koye batu jagorɗe bannoɗe toon to Nouadhibou hecci hanke o e tawtorede hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qaswani oɗo saaha gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti kay ko pellital wadde autoroute yagara ɗum ko hakkude Nouakchott kame Nouadhibou ha ɓuuri kadi wawde newnande wuuro faggundo ƴellidde kono kadi heeɗanen caggal lawol chemin faynma toon to Bleu Noir ha to Dakhla Nouadhibou kono ne kadi faynma Adrar Tri Zamour ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca mi salminima en calmitima Sar Abdoulaye Sakho en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ene wayno gouvernement mo leydi hono Mauritanie wawi hono bayyinde wawde kay wiide wonde e batu jagorɗe bannode toon to Nouadhibou e gueɗe kewɗe mbawi kadi hono ñawdede hen ko fati noon to banggue awo to banggue kay ñawdude wonɗen caɗele gonɗe toon to wuuro Nouadhibou guila e faggudu hani e rendo e ɗum ɗon jibinande hono wuuro ngo ko fati hono ndiyam ko fati hono kuɓɓam ya garta cellal jangde e ko nandi hen ɗum ɗon ha wuuro ngo wawa kadi garɗude ha diwa kadi ko garɗuɗo ko ɗum ɗon foof gueɗe mum foof ma mbaw kadi hono ƴewede no hannirta dayetini ɗo ko hakkude leydi hono Mauritanie e leydi hono Mali enen gandi noon hono jagorgal hono leydi Mauritanie ko fati e gueɗe caggal leydi wawino hono noddude joɗini ɗo leydi hono Mali e lamorgo leydi hono Mauritanie gamme ko wiide gueɗe kamtodirde batteɗe toon e jibinande leydi hono Mauritanie toon to leydi hono Mali to ɗum noon
ko gueɗe ceerani kay e wadde e kala saaha koko waɗa tan ha ni e wawde kay wiide kay ene bonnama taw ko leydi kono Mauritanie ndi ene yamdiri ɗum ene adda ɗum kadi kono caɗele nde tawno wonde ɓe diwino wonde ɓen wiiɓe kono seɓɓittiɓe haɗen diwti keerol mabɓe hakkude leydi kono Mali e leydi ko Mauritanie aɓe naati e nder leydi kono Mauritanie ɗum noon ɓe mbi wonde ɓe dindanno ko rebelle en oyi ɗum ɗo foof koko wasde tan hani e ɓen Wagner en ɗum noon ko arde ga e nder leydi ndi e ƴewande ɗumen hono caɗele ɗum noon ɓe mbi wonde artide noon jaam ɓuuri wawde wiide wonde kay ene adda wona e ɗen caɗele e leyɗele ɗiɗe kala nde tawno leyɗele ɗiɗɗe foof ala ko heeƴi hen so wona tan jaam ɓolo wawi kay hono hebde ɗo e nder leyɗele ɗiɗe kala ɗo noon ko goomu taw kadi ko sungoji ko fati noon e gueduwiji won taw kadi ko jeytagu taw koto seni ɓe ɗum noon ko ñande sakti ɓe cakti wona eɗen gueɗe ko guilay ñande kadi mobar nogas te lewru setto ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi wonde kay e jencudi taw kadi ko doggol taw kadi ɓen suuɓi suba ɓen taw kadi ko suɓoyankewol taw kadi ko puɗɗugol guila 15 lewru taw kadi ko setto ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon e diiwe e gonɗe e nder wertago leydi kono Mauritanie hani e caggal hono leydi kono Mauritanie kala ɗum noon ene wayno ɗo e lamorgo ngo ɗum noon ene wayno dey wayno dey kamɓene ɓe mbawi wonde wiide wonde kadi ma ɗum jokkoy ni ha ɗo e nogas e jeenayyi lewru taw kadi ko fandu darade ene wayno hono jencude ndi ko ni sifori winditiɓe ɓe noon kadi ɓe mbi koɓe dañi ko hodde alchargui ko 150 binditi hodde garbi ko 150 asaba ko 150 e yimɓe jeegomo gorgol 150 barakana ko 100 e yimɓe ɗiɗo tarasa ko 468 adara ko 150 dakleto Nouadhibou ko 130 Tagante 150 Guidimaga 132 Trésor ko 179 Inchiri ko 100 e yimɓe jeegomo ɗo e nder laamu gongo waɗi ko diwunuji tati ne wayno hono taw kadi ko Nouakchott to banggue hirnaji ko 150 yimɓe jeetato binditi taw ko to banggue rewto ko 150 to worgo to ko 150 e yimɓe tato so tawi noon ko caggal leydi ko yimɓe e jeetato binditi toon so tawi noon koye diwunuji 12 diwan to woni région mo taw kadi ko leydi ndi winditi toon ko ujunaji 10 ujunaji 10 e yimɓe nayo so tawi noon ɗo e lamorgo ngo taw ko diwonuji tati ɗi ko ujunaji 3 taw ko caggal ley ko yimɓe jeetato kamɓe fof soɓe kawri Sar Abdoulaye Sarr ɓe kawra ko 13 ujunaje 170 ene teska noon région mo Trarza ɓuuri hewde kay windeteɓe ɗumen toon winditi toon ko ujunaji 9 e yimɓe e jeetato ene wayno Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey woni e doggi ɓen kadi ko memtugol ɗin doggi ko wonno ɗo e nder taw kadi ko leydi hono Mauritanie taw kadi ko wertago ngo kala ɗo noon ko on gardiɗo Hamas e nder leydi kono Mauritanie caggal kay nden mbaɗɗo conférence maɓɓe hono de presse ko on mbiyata on Sania Abou Zohri on de o yetti leydi hono Mauritanie e darde mum fayodinde gam kay jaggande leydi hono Palestine hono junggo ɗum noon o serata e yettudeɓe e mandeɓe e kala saaha ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tonguɗen haɓrude yimɓe ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo San Loggo gam weltare a Yawood TV gonkay mini ayanda keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko ɗum ɗo hen uddi kumpital men nde leydi ndi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali Bandiagara ken tolno hande e balɗe 8 ene natani 9 ko yilta wona ɗin bisuji hakkude Bandiagara e Bankassa taw kadi ko ɗin bisuji giwnoɗi toon to Bandiagara e nokku biyeteɗo Songo Biya adi paano noon taw ko toon to Bamako lamorgo leydi Mali e lawola RN 15 ko ɗon tigui ɗi bifta wonande kay ɗi jilta kene wona temedere
e sappo neɗɗo wonnoɓe hen kala oɗo sanon rewɓe sukaɓe dañi accitede ko waɗa ɗum konon ka militaire mo paaru ɓe kolliti oɗo saabi keeɓi kay wadde peere kala e jaɓɓala haaɓe mbawa fabade ɓen jofa en peɗen ko jim noon ko wallitiɓe alkayda hande ala kala ko heɓa e ɓeɗe hen so wona koreji mabɓe kay nan tan nangui juuɗe ne peewi koye gandani holkoɓe jogori waɗede toon e gonangal ngal ɓe jilta e ndiɗo hen mbadi kala brigade de recherche taw ko haɓatoɓe ko fate banggue drogue gendarmerie mo leydi Mali tenti noon finnoɓe to Bamako mbawi fawde juuɗe men e nayo ɗiɗo rewɓe e ɗiɗo worɓe ɗum noon ko lieutenant Alassane Keita e yaadiɓe mum kala taw koye patrouille mabɓe mbanno ñande no gaz nduɗo hen lew toon to sogoni ko noon tawete koye Bamako ɓe tetti toon ko koliji kewɗi tiɗɗaɗi e nder camion ene binda hen gueɗe kewɗe taw woni hen ko drogue kamɓe ɓe noon nangaɓe ɓe ɗiɗo rewɓe e ɗiɗo worɓe koɓe hoɓɓe wona e nder leydi ndi ɓe jeeya politique landaji dawrugol erima cour suprême oɗo saaha mo gonɗen cour suprême o kayde haytinta wonande derguidgol ko fate yogay pelle kono kadi katgol wonande moɓodire politique e haalde politique e saktude politique e nder leydi ndi nde tawnoɗen gueɗe wona gueɗe dewɗe lawol siftinde moon laamu leydi Mali ñande sappo nduɗo hen lewru ko nden holliri kay kala parti politique haɗama lumbade e weeji politique ni haalde gueɗe parɗe ɗiɗon fannuji kala imam Badala Bougou woni imam Mahmoud Dicko tawetenoɗo toon to Algérie lamrugo leydi Algérie gam médical safrade e kala saaha noon e waɗanno vidéo ngaji mum gam hollude ɓoyata ma arta nder leydi ndi leydi Mali hande omo tawi toon to Arabie Saoudite gam tawtorede jonde towde nde o bisma e dow muɗum to région mo Tombouctou e nder diwal mo Ñamfunke gon maayo ngol cangola nokku mo mbiyata soro fere kame nokku mbiyata tanga babi ɗiɗo hen nokkuji kay ko hewɓe e joguitiɓe armeji teɓɓita toon ɓuuri capantati ko fawi taw koye patrouille koyni koɓe leydi fama kolliti nderguiti pittali so tawi noon ko babi kene fotonde no gas e nayo ɓen joguitiɓe pittal men nderguita jeeyo taw ko fayidinɓe ɓeena nanga kaɓirɗe kewɗe goni ko tetta hen sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry société min mo dinguiraya oɗo saaha ko caɗele mawɗe goni usine mollere taw kadi ko compaɗo nokku biteɗo tombini woni toon ko caɗele mawɗe no fewi ɗum noon ko fitinaji hanki o noon ko piyanɗe ŋerɗe kay goni pellude toon militaire goto kami civil goto mbasi en pittal men hewɓe kay finoɓe gon wuroyɗe en guure dogi naate ladde rewɓe sukaɓe hewɓe hen noon ana gudde nder cuuɗi e hollide balɗe ɗiɗi 24 heures woni nana guddi gayni ndiyama e ñamde kala kono ko kuuli yaltude o saaha noon laamu leydi ndi ɓeydi toon nden ka e kisal ɗum ko caggal usine compade toon gadduɗo gulali e haala mawka no feewi ko fate banggue audience taw koye kettogol 28 septembre e wargoji bannude tribunal criminel ñawowo kettotoɗo oɗon fannu yowi ngal kaldigal ha ñande sappo e tati lewru fandu ɗum noon kene wona joni lebbi sappo e jeetati ko udditi ngal ɗon tribunal ala kala ko gasi e ɗiɗon haalulaji haydara seppoji bannude jamma hecci hanke o gam kuppiraji courant to leegal biyetengala tawiwa ene tawi commune mo hottemo e nder Conakry hoore muɗum Moussa Souma suka élève mo 9e année ko on tigui fella hen kural felluɗomo o noon wiyete ko police ma binti ko on fellimo hollide noon wonande on debbajo luyatina Fatoumata Damba mo ganduɗa ko duwagne holliti ko ɓiyum fella hen oɗo sa erima ko ñahore e losgoji labtuɗi nde watte hen Niger hakkude États-Unis de Amérique ɓoyata sete ma yetto toon to Amérique ɗum noon ko sifodirde gam firtude sifande 2012 beele koninkoɓe leydi Amérique taweteɓe e nder leydi Niger toon to Agadez mbawa yaltude leydi ɗi ɗum ko caggal nde seppoji gulɗi jaw mbaɗi ñande alet jawtuɗo hen o fandare mabɓe kay ko ɓen yo jaltu kono sifande wonde sifande hanki o ko hakkude laamu leydi Niger kame cetal ballowal ngal leydi Amérique ngal miyata USAID taw kadi ganduɗa ko fati banggue balle ɗum ko hakkude mabɓe jagorɗo gueɗe caggal ɗiɗi biteɗo Bakary Yawu Sangare hakkude ambassadeur mo leydi Amérique taw koye ngal ɗon catala ɗum noon ko yon commission jilliɗo to ñame beele kadi wawde wallide ñame to banggue faggudu
ha wawa yitade hoore mum no fotiri kala to Côte d'Ivoire dognoɓe otoji ɓuttiɗi ko ɓe nde natani hofgo juuɗe guiliñede altine nde fandare mabɓe noon ko hollirde ɓe dograta ko jamma kono laabi ɗi ne makki wande nden ka e kissala hanki o noon ɓe jododima e général de la police woni Youssoufa Kouyaté on noon holliti fodi maɓe ɓeydu nden ka e kissala yoga e boli ɗi kala ɗum ko caggal nde ɓe kolliti kala saha joguitiɓe armée ji taw ko pelle wuyɓe bandiji ne jana e mabɓe mbaɗa e mabɓe ko yoɗani sifande nandiral hakkude Rwanda kame britannique holliti sarɗiyankoɓe muɗuma toon to Grande Britannique holliti jaaɓi oɗo saaha mo gonɗenam kala kay nanggaɗo e leydi ndi walla nattiri leydi Angleterre taw koye mbadi rewani lawola fertoto guite walla yeroyta kafe ko toon to Rwanda ɗum ko caggal ngal nandiral kono kadi ma joom yaade koppareje hay soko seeɗa no fotiri kala Djibouti maayo mum wukkiti kene tolno 87 fittandu ñande altine nde ɓen kala koɓe Éthiopinaɓe e wiide OIM cetal kaɓotongal ɗalle ɗe ndewani lawola kono kadi 90 gonno e kan lanoɓe paano koto leyɗele golfe kamɓe kala koɓe Éthiopinaɓe ne waɗi hen sukaɓe kam e rewɓe to joolam jaɓeri to Gaza hollirama wonande yiitede taw ko biidi mawɗi kay kene wona 300 neɗɗo ne ubba hen rewɓe e sukaɓe e yimɓe gañiɓe kala ɗum ko sara hôpital mo Nasri holliri ɗum noon ko darniɓe fedde taw kadi gaɗa ko pelle darniɓe haqqe innama ade ɓe kolliti e mette mabɓe mawɗe no fewi noon ɗum ko caggal kiwgol ɗon armée leydi Israïla ñalawma goto fawi en ɗin biidi jiita tuma hen noon ko koninkoɓe leydi Amérique mbari ɓen yimɓe kay ubbi ɗumen taw hay goto tinani loni erima ko fate banggue losko yañgo nde watte hen ha wawa andede hol waɗɓe ngal ɗon baɗal kamɓe noon koninkoɓe leydi Israïla ɓe jeddi ɗum ha memi leydi wonande yiitede hôpital toon to Khan Younes taw koye hôpital mo Nasri New York ko fade banggue étudiaji hewɓe seppunoɓe jamma heccanke o ɗum ko ñande jamma altine jofi talata université NU ɗum noon koye campus kene wona 150 étudiant dañino nanguede hen fandare mabɓe noon ko wiide guerre hakkude Gaza e Israël yo darto ko ɓuuri yawde yaccade États-Unis de Amérique oɗo saaha balle jalti ɗum ko caggal nde seena wooti hanki o wonande balle paali to Ukraine milliard uji taw koye kaɓirɗe kano kadi wonande haaliss kewɗo fatton to Israël wallidde ɗum kono kono yaltu ɗum woni ko yalti ko alaɗo kuɓal mo leydi Amérique Anthony Blinken tawi hande o jillu mum toon to Chine dossier ji kewɗi ma ciññini toon fandare Amérique ko Chine de muɓɓitta guite wasa wondude e leydi Russie ɗon noon ɗo Chine wawata jaɓandeɓe ngal ɗon gueɗal Ukraine oɗo saaha holliti fandare mum kay ko yidde wadde recruté ƴettude sagataɓe muɗum hakkude darowo duuɓi 18 duuɓi 60 beele ƴetta fetelaji mbawa dartade koninkoɓe leydi Russie ɗo ɓe jogui caɗele mawɗe no fewi to banggue ɓen sagataɓe haftataɓe saabu sagataɓe hewɓe dogui jalti leydi ndi kono kadi ɓe kolliti ɓe dartini golle mabɓe e kala consulat ji mabɓe tawiteɓe caggal leydi mabɓe beele yimɓe mabɓe wonɓe toon ɓe mbawa fewnude carte ji mumen dentité garta e leydi ndi beele kadi oɗo saaha mbawa ƴettude fetelaji gam dartade ɓeɗo henna koninkoɓe leydi Russie wonɓe e ɓosde seeɗa seeɗa ene cokko e nder leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno compital ngal min gaddanno moon tikkiɗe hande o so tawi koto leydi Gambie ko musidɗo moon kodde nene Abouba so tawi koto leydi Mauritanie ko musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodja to Madina Gounass ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah o hiranena